بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور هدى ورحمة للمؤمنين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور صلاة وسلاما دائما إلى يوم البعث والنشور وعلى آله الطيبين الأطهار وذهب الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وعلمني ما لم أكن أعلم من قبل وثقني بالصالحين e bandamen puddurima Allah ga arwande en jettimo ro watande en juule on Muhammadu neldaado juurum wonande winde neldaado pewal manarul huda soro pewal lumiere pewal dum non hangi windande men hangi en gaynuno hono hafere sangara jonnon hande holko woni ɗo puɗɗorde na hanki to Allah wino wa adi ullah wa adi rasul wahzaru ɗoftude Allah ɗoftude nelaɗalla ndeno ɗe koni ndeno e koye mon koni ndeno ɗe wasde ɗoftade Allah e wasde ɗoftade nelaɗo sunna nelaɗo Allah Allah holli en ɗo ɗum ɗo ko ɗum hunde bon sen mbawi ndenen koye men Allah heƴade men sen mbawi candalagal men woto kollen Allah o ñaare men woto kollen Allah bidaji men woto teyen neɗɗo tee nanga e bida omo andi ko bida omo andi ko fenande biɗo kam wona sunna wona farilla wona mandu wona mustahaba an kam aɗa adi ɗo nanguɗa tan koye mbellema fittanuma kono wona e mbellema Allah sen mbawi banda men wasa tazkuruna ma aqulu lakum ma on ciftoy ko mbiyanmi on ko sen mbawi ndenen koye men duttuɗen e sunna nelaɗo Allah ko ɗum nafata en aduna e lakara sen mbawi duttuɗen e sunna nelaɗo Allah jaggen e sunna nelaɗo Allah nangtuɗen e yamiru Allah ɗum tagi Allah wiyayi waɗi ullah ɗoftuɗe Allah jagge yamirore Allah de ɗoftuɗonmo waɗi ur rasula nane ko nelaɗo haali ko jaɓe paame wahdaru ndentoɗe ndentoɗe holɗum wofde yamirore Allah e wofde yamirore nelaɗo Allah tan mbawi ndentoɗone ɗum fayinta wallay ɗum son calima on ɗurde mon goppi ɗum faala mon gande annama kam ko woni kay ala rasulina ko e dow nelaɗo on ko waɗde nelaɗo men albalagu o yettirde almubin feñina ayi aysi Allah surutto wi leysa ala allazina amanu wa amilu salihati junahum fima daimu ɗum ala Allah wi ala e dow ɓen gonginɓe Allah ɓe golli moƴƴi bakkat fimaɗa ibu koɓe ñamno hen ko e sangara ko isa matta ɗaw soɓe kulli Allah noon aha ɓe duttaki hen de ayi wa amanu kadi ɓe gonginde kadi amadu salihati ɓe golli moƴƴi holɗum ɓe keddi e tawhid e yamirore Allah e yami e sunna nelaɗo Allah ɓe mbasi ruttade e sangarhe sumoresu attagaw ɓe kuuli holɗum ɓe kuuli Allah kadi ɓe cali ruttade e sangara wawano kadi ɓe gonɗini
حقيقة ثم رفتي أتقى وخديه كل الله وأثنه بمجيني هلو بندفتي سنة نلا على الله بندفتي لا ولا الله أي أي بدوفتي الله بدوفتي نلا على الله والله كان هو الله يحب المسلمين الله يريدكم مجين ببنا بين أيها الناس الله يريدكم مجين بأيها الناس ثم تجي أي Dumnan dek, kalau kali no esanggara kuhi mara jalan rutinat pas kerjo ni gala im esanjewi Imam Ahmad Al-Kubian Nabi Hurairah radhiyallahu anhu gala, hurimatil khamru salasa marratin, ay, sanggara hada malabitat, kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Oi nelada Allah o yettinoma madino hum yasrabuna bijar al khamra sangara wa yakuluna ay wa yakuluna al maisar ibnyama maisar ko danya hen ko fayasalu ay fasalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam namni nelada Allah anha anhuma gamajidi fanzalallahu al jippin yasalunaka anil khamri wal maisir قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس ودعاء جيبي ألبي يسألونك بنام ما عن الخمر قافياك سنغر والميسر إذن دعاء إذوري ألبي قل فيهما إنا إندر مجيكا جديد اسم كبير بكار مود ومنافع للناس ولنا فرنو ونندين بسعيه كباكار اسبيعي بوس إلى آخر الآية هاي بتشجع الآيلو. دمنا أي فقال الناس بهم أي ما حرم علينا إنما قال أي من بي الله حرمنانين الله حرمنان شنقر أي دمنا ويلاقوا فيهما إلى مجي اسم كبير ودي bakkan mawdo manafi una forni nasi wonandi himbe ay wakanu balati abinjara al khamra sangaro hatta kana halati yawman yalamu min al ayyam yaldi allah goram ngili salla rajulun min al muhajirin ay غرم وجود أما أصحابه في المغرب وهجره الناقي فخلد وجل ندير في قراءته أجند ما كنت ويرو قال ويقول أي أرندي رمتنا جيبي رمتنا جيبي هابون فأنزل الله على جبن آية أي بير آية غلط آية من هاي يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى الذين هي مودن جول به غونغين به الله وربال دين جول تاو كون مانديل به أي حتى تعلموا هانغاندون ما تقولونكم بيرلكو أي فأي فكان الناس لا تجد يسربون من جرى حتى يأتي أحدهم قرم أي الصلاة نجول وهو مو أي مو بابون سيكو كيبير أنقدي كو سنغر كو أنقدي كو أندا كو حالك أي ثم رفتي نزلت آية تغلتي آية قرم من هايمون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام والأنساب أي يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من أمر الشيطان فاجتنبوا لعلكم تفلحون أي مودن غوندين بالله كوني كاي سانغارا ووريو أي السنة موجدي
والأزلام كورا جدي رجزون كو غو كوستون دي بنا مدي سيدان كوصب من مدي سيدان كل سيدان فتن بوه ودي ديكم لعلكم دوم لعلكم طول مدرم أي مدرم مالي قالوا أنت هينا يا رب أنت هينا يا رب أنت هينا يا رب بمبي جمع من قرزي وقال الناس يا رسول الله أي ناس قتلوا في سبيل الله وماتوا أي وعلى سرفهم كانوا يسربون الخمر يا ببي يا ما نلا ذا الوني من براء لا والألني بماي تاوي سنقر إني بولكي مبي kay ko be darno be mi yaranno sangaro yakulunal maysara be nyamanno ko yalti e wuri ko wogan ko gonga jalahullahu wogan jalahullahu rizal alwadi dum sobbe min amali saydan ay e golle saydan ay fa anzalallahu ala jippido odo ay mo kalden joni kedo de bandam de laysa alladhina amanu ay فواكي دو بنا منو غوغي مالو ملو ساب غولي جونا باك موجي جونا هون باك في ما داي مو كوم نيام نو هين كو دوم تاجي او دو هاي دوم هاي كوم نيام نو هين كو اذا مات غو سب كلي الله وامنو بغوغ دي دو ملو سالت كاد غولي موجي سما تا غو بكلي الله كاد وامنو بغوغ دي سما تا غو بكلي الله كاد واسنو بي موجي فين اي والله الله yuhubu musidin alham yidi kam ko mojin ala kulli hal law hurima alayhim la taraku fa qala nabi sallallahu alayhi wasallam law hurima alayhim la tarakuhu kama taraktu al ay nila dal yonji dem be kalbe mayrum be sinu harminano e mabbe den dem go pirano no go pirdan ni non le ngopirano no ngopirdon ni ay no ngopirdon ni ko non be ngopirano ala kulli hal no ngopirdon ni ko non kam be ne ngopirano ala kulli hal ay ko non be ngopirta nam jonnon ko non dani banda me lay نلاذا صلى الله عليه وسلم وي صار مننا يمب بنغطرن نغط وقال الإمام أحمد إمام أحمد وي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال لما نزل تحريم الخمر نجيبنا كم قل سنغر أي عمر قال وي اللهم الله بين لنا فنينا من في الخمر سانغرو بيانا صافيا اي بيان تمر فنزلت جيبي الآية في بقر في البقر بقرو يسألونك عن الخمر ابن ما سانغر والميسر يقول قل بي فيه ما انا امجي دي اسم كبير اي فداء وعمر فقرأ فقرأت عليه جنغا يدمك فقال وي اللهم بيننا في الخمر الله فجنا من سنغرو هافين بيانا صافيا بيانا اي بين قول تمور فنزلت جي بي اي اي في النساء قلت رسول في النساء واليوم يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا مما تقولون اي من جولب gongin be Allah woto ballo de njulu taw kon mandilbe hangan non ko kalaton ay fa kana lati munadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam munad ay iza qala hayya lis salati ay zotay o wi hayya lis salati ngare dum njulu ay nada on nod wi la yagrubanna salata sukranun
nelaaɗal wi aha haali gorde woto ɓallo njuulu nguta ko mandilɗo fa da'a ay umar ɓuri a aday jannga e dow makko fa gaala kadu allahumma bayyinnana feññinan min fil hamri sangaro bayanan peññingol peyin peñingol laɓtungol fa nasilat ɗoon jippi oɗo aya ayi hono on fil maida goɗɗo to maida to surtout maida ay fadaa umar umar noddi faga ay noddi nodda umar fa ɓuri a aleyhi jannga e dow makko fa lamma balaga nde on yetti ɗo o jooni mo kalɗen qawlullahi taala konngol allah subahanahu wa fa hal antum muslimuna qaala umar wi anta hayna ya rab ayi wakad sabbeɓe fi sahihayne celludi ɗiɗiɗi an umar ga umar bunel khaddabi radiallahu an annahu qaala fi khutbatihi ala minbari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayuha nnas eyi moɗon innahu nazala tahrimu lhamri ayi jippinama kammugol sangar woye min hamsatin koye joyi tan ummi al inab ummi koye rese wa tamar e tamar wal asal e ɗum wal asal e njumri wal handalati wal sa'iri e makka e gawru suuna ko ɗo tan ummi wal hamru hamru ma khamara bi annas ayi holko woni sangara ko dendangal kono mandili ayi kono jiiɓa hakkille neɗɗo kala kono jiiɓa hakkille neɗɗo ko sangara wa qala al bukhari an gawi an an ibnu umar qala nazala tahrimu lhamri karmugol sangara jippi wa inna bilmadinati koto madina yawman ñalawma la hamsa asrubatin ay jarande joyi nan hen holɗen ay mafiya e majje sarabun ay hol joyi al inab ko rege ay ala kulli hal ay ko rege ene jeeya hen ɗum noon hadis goɗɗo kadi ari an abdirrahman bon wa'ilata qaala saaltu an ibnu abbas mi namnam ibnu abbas an bay il hamri yeede sangara fa gaalo wi kaana laatinoma li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay sadiqun sehil min bani ay min saqifa e leñol saqifa o min dawsi walla leñol dawsi falagayahu yawmal fatti ay nelaaɗo allah hawre makko ñande yawmal fatti ay omo yiiloo sangara kolluɗo mo fewde sangara fa gaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo ya fullan amma alimta anna allaha harrama amar hattinaani allah anndano allah harmini ɗum fa aqbala rajulu ay gorko wuccire makko ay ala gulami e cukalel kolla ay fa gaalo wi ishab ay ibas yafa ay ya fa bi ha yeeyi ɗum fa gaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wi ay ya fullan bima amartu ay fa gaala amar bina amartu holko jammirɗam fa gaala amartu an yebbi a
jamin bay har mina ma ganga bi yosi yo kumi sono bu kadi samin yo so to sono ar min ja ay nela la salazi in allazi harrama asurbuha harrama bayuha allahu akbar allahu akbar onji ay o wi nela da allazi kala ko har mina yardi dum har mina ma yeydi dum ay dum non de fa amara ay yi yemir ci wulen gel yo ya naw ru fi de bataha urufedum o do hadis ko ni wiri de en gandi ne la dal wi en kala ko har mi yard har mi yeydi dum mi sikki do bandamen alamru bayyin fiya ko feñya feñ kala ko harmi yardi harmi yeydi ay harmi yeydi dum non dek hadis go dal qal al hafiz abu yala al musil hon bi abu yala al musil an bani ay an tamim al dari ga tamim al dari annahu kana yahdi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay كل عام رواية من خمر فلما أنزل الله تحريم الخمر جاء بها فلما رآها رسول الله دهك وقال إنها قد هرمت أي بعدك قال يا رسول الله فأبيعها ولا أنتفئ بثمنها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود حرمت عليهم سهوم البقر والغنم اي فاذبوه وباؤوه والله حرم الخمر وثمنها الله اكبر الله اكبر قد لا بكر نلاد الله صلى الله عليه وسلم يوم جوغينو سيين ماكو غور نارن نوي ماكو جونن ماراو ندلاو ند سانغار هارمينا دي نون اون تان نلاد ييمو نلاد ييمو ران جالي هو قال اي انها قد هر ام جوغي ام ياي سانغار نون نلاد ييمو دوم دو سالم دوم دو هارمينا ما تشغال ما قالوا يا رسول الله فأبيعوا دمهم أبيعوها نييروها وأنت فيه بثمانية نييروها من أفتره كاليسو نلال الجيفة قال نلال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود الهدي يهود ينقوب أي خرمت هرمنا مليهم دوم بسهوم البقر بل ني بل gelori e baari e nayi no e bey ey ɗum hono ɓe mbattindi ɓe mbatti naftoraade ɓe mbatti ɓe ñaamata ɗum kono ɓe jeeya ɓe mofta woowi wallahu no allah harramal hamru allah nelaaɗo allah wiimo allah harminii sangar o harminii hay kaalis muɗum bannda men ay so allah harmini hunde o harminata hay kaalis mum en ji allah harmini jina donc o harmini hay kaalis jina o noon nam allah harmini nguy ko o harmini hay koyɓe ten nguy ko nam nam ala kulli hal e ɗo kadi biiteɗo imam ahmadu kadi annafi أي بين كيسان أن أباه أخبره أنه كان يتجرى في الخمر في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنه أقبل من السام وماءه خمر في ذي بعد
يريد بها التجارة. أي فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله إني جئتك أي بشراب طيب. فقال: يا كيسان إنها قد هرمت جنن أون أري وأرن لاد الله أم أمي سام أم أدي هلدوم دمجل إن ودي سانغار ودي سانغار أي أم يدي جل راد دوم وأرن لاد الله صلى الله عليه وسلم أي ويار وين لاد الله مدي مدي هون خروج هون لامدس كنجرام تلاب دم أي نلال فقال رسول نلال الله ويه يا كيسان إنما إنها قد هرمت بعدك دوهر منا ما تشغل ما أي قال فأبيئها أوي يا رسول الله أي أوي نلال الله دونم ميه يكون جوكي مدوه كم ميه فتقال لهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلال الله مجم كيسان قد دوه في إنها قد هرمت أي دم هرمي نام أي وو هوري ما سمانها كاليس مو دم هرمي نام أي فندلق فندلق كيسان إلى الزقاق فأخذ بأرجلها ثم أي على كل الأروف ويدوم دم نندك قولن داني هيني كوية هيل على كل الأسان غرقم لابنين سنغر هرمي هرمي يردم هرمي يردم هرمي كالسمو على كل يا جنون سنغر ميسك في أرض الكفاية سنبين باين يالدو كولو ما ينبيدو كو دفت بخالي هنا لنباوين يالدو هن توين غينان توين غينان على كل حال كونو داني جومرا سبحانه وتعالى بدنيم هاي امام احمد وي خدي عن عبد الله بن عمرو جاء عبد الله بن عمرو ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله حرم الخمر والميسر أي الله هرمني سنغرا إيوري نون إكالا إكالا كون إكالا وكل مسكرين حرام كالا كون منجل الندو كون جيب أكل مكوك هرمي كالا كون جيب أكل كوك هرمي ونبي دعمتا أي سمعت ابن عمر إن يقول بي خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم أي إلى المربج فخرجت معه فخرجت معه فكنت عن يمينه نقول جلت ممك نقول جنق ممك نعم وأقبل أبو بكر أي أري فتأخرت عنه أي كيت مشغل فكان عن يمينه أبو بكر هذي بنيامك وكنت عن يساره كيت ننمك ثم أقبل عمر أي عمر علي ففتح له فتحيت له فكان عن يساره ننمك فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم المربد فإذا بزقاق على المربد بها خمر قال ابن عمر فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة قال ابن عمر وما عرفت المدينة إلا يومئذ أي جنون أي
nelaaɗallah sallallahu alayhi wa sallam o wi noddimo kanko, ayi o wimo te koto majjinɗo o wimo, ayi andi de on ñande o wi gandumi ɗum ay so amara be sigaɓe ba suggi fat ayi hono kuduci ɗi o yamiri yeɗi jure ɗi jula ayi sangar o rufa ɗum noon ayi o huɗi huɗa summa gaalo o wii huɗama alhamdu sangar o saaribu ha e jarɗuɗum o saagi ha e jarnuɗu ɗum o baayi ha e jeeyowo ɗum ayi o muta baa ha e jeeyaɗo ɗum ayi wo haamiru ha e dondiɗo ɗum wol mahammulati e dondanaɗo leyhi fewde mum wo asiru ha e kamowo ɗum ayi o mudasiru ha e kamanaɗo ɗum wo akilu saman ha on jiɗeɗo gueɗe fokkuɗama e sangar fof allah huɗiɗe sangar huɗama jarɗum huɗama jarnuɗo ɗum o huɗama jeeɗo ɗum o huɗama ayi jeeyaɗo o huɗama dondiɗo o huɗama dondanaɗo fewde mum o huɗama ayi kamɗo ɗum o huɗama kamanaɗo ɗum o huɗama ayi ñamɗo kaalis mum o huɗama banda men harta bayyana lakum yeeɗi feeñani on miɗe namdi on kadi onon ɓiɓɓe nenam en rewɓe ihwani l azza wa ahwati l azza au banati l azza wa banai l iza e ɓiɓɓe nenam en tedduɓe bandiraɓam rewɓe tedduɓe walla ɓiɓɓam rewɓe tedduɓe sukaɓam worɓe tedduɓe yeeɗi mi feñinani on hafeere sangara miɗe sikki mi feñinani on miɗe sikki wonen ko peñinmi ala kulli hal ko hono dani ɗum noon allah wi en yeeɗi en gariti ɗum noon deke en garitaɗi yarde sangara gariten yarnude ɗum yimɓe gariten ayi sarwude ɗum gariten sarwanede ɗum gariten sodde ɗum sodande ɗum yimɓe ayi gariten rondade ɗum gariten rondanede ɗum hay sinno kaɗo ma kefere wiide o kefere hokku ɗum ko yiiɗi sodan ɗum sangara ala ayi mbasen hamde ɗum mbasen hamanede ɗum mbasen ñamde kaalis mum ala kulli ha ɗum ɗon woni ɗum ɗon woni ko laaɓani en cer ala kulli hal ɗum noon an kadi eɗen jewta en peñiniɗo kono e fota yonde yimɓe ɗum noon caggal ɗum jawmiraɗo subhanahu wa taala o addani en haala gotka o wi ya ayuha alladina amanu la yabluwannakum llahu bi sheyin min assaydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama llahu man yakhafuhu bilghaybi ayi faman itada bada dhalika falahu azabun alim kanko jomiraɗo subahana o noddi en e teddunga e teddinde en e mawninde en miɗo wi on daiman kala nalla wi ayi alladina amanu ɗum ko taziman wo ikraman ko mawninde e teddinde wonande ɓen gonginde allah ayi la yabluwannakum allah no fay jarri baade on ina fay jarri baade on allah bi seyine gueɗe mine saydi e waña tanaluhu aydikum oɗon nanguiraɗe juuɗe ni ɗum ɗon konde kajjoyi ɗon nde warimahukum oɗon mbarda ɗo ayi ɗum ɗo koko mbartan juuɗe mon ɗum ɗo koko mbarda toon gawe mon liya'lama llahu sibo ha allah anda o andina ayi
manon ya khafu kullum bil ghaibi in birni tawhay go tawaka faman yidda kala burturo ba'da zalika jagal dum do ko harmina ko ay falahu in wadan dum azabun lebt alimun lam musse na ala kulli hal ay kayum tanalu aydikum judum on ko hubul lode hen ko ko wawa dogde ko ngo jude nangirton ko ay dogde ko ko gal wala fere laj nam ala kulli hal dum non dek ala kulli hal min bi odo ay o telli koy umratul huday biya de be jano ha woni sulhul huday biya ko ton odo ay telli ay fa kanat al wahs wa dair wa sayd taqsahum siriyali hu en hangadi kullon ina ngarda partout en diwri hitube partout sa riwi nanga sa moytima nanga ay nder Allah harmin dum dum non dek kono dani jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ay ndega kanko Allah hawa anda man yakhafuhu kullu mu'min bil ghaib birnid nam tagannum ya ayyuhallazina amanu alla adai odo ay la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un misla ma qatala min an-na'am yahkum bi zawaa 'adlin minkum hadiyan baligh al-ka'ba aw kafaratu damu masakin aw adlu dhalika siyaman li yazuga wa bala amrihi ala kulliha naam ay wa man qatalahu minkum muta'am ay ehi monon julbe izaman wa takriman teddinde mawninde Allah wiile yablu annakumullahu Allah na jarri boro on bi seyina gede mina saydi e waño walden ko kalde joni ko ende huday biya ay umratul huday biya tabe noni sulul huday biya te angalin diwri e kullun fonara na mabbo e mabbe dum non ko hada warede so wona ko lebter dasolen daddo en ko ay biseyin mine seydi e gede waño tanaluhu aydikum dum do ko kebirdo ngo juudo modo don jaggi dum juudo modo do way moytaade jagga wala mbada pitol nanga ay ndeg ay dum non kawa wadi warima hukum e gawe mon den wala kural lañal wala feles wala fetel li yala mallahu siba Allah anda man yakhafu kullum bil ghaibi birnid je neddo harmini hangadi ko ko hada wardi famani da kala non burtudo baada zalika tiagal dum falahu in wadan dum azabun lebta alimul lamude mus al rutti kadu ya ayyuhallazina amanu ay modon gongrinde Allah no binde non ti teddinde e mawninde la taqtulu sayda wa rambare banyan terindi wa antum no onon hurum taw kon harminde sa harmini hunde fo holo hoyma ay
kala waɗi fitan holo hay ma dañata jam e ma daña jam e junngo ma daña jam e feere ma daña jam e hunuko ma daña jam e reedu ma Allahu akbar ay ay mbewa daña jam par ce que warata ɗum mbaalu ko noon nagge ko noon ngeloba ko noon ɗon no karminɗa ɗo lella ko noon kooba ko noon hay heende ko noon hay domburu ko noon so wona kone lept koko lepta tan warate na ay la taktulu sayde woto mbare mbañen teeri ndi wantum huro mum taw onon kono harminanɗeɓe hajju walla umra ay omon gatalo kala e moɗon noon barɗo ɗum min ko mon mutaammidan te e teyre ko teyɗo mutaammidan woni teyre fa jeza un yo yob misla yeru ma gatala ko waɗi kom minannami ene morɗi e so tawi ko ngeloba o yoɓata so nagge o waɗi ko nagge o yoɓoyta ɓurge so tawi ko mbaalu mbiyannomo so tawi ko lella ko mbeya o yoɓoyta so tawi ko willere ko mbaalu o yoɓoyta ala kulli ha ɗum ne kadi yaha kumo bihi ñawata ɗum de zawa adanin ko jam en nunɗalen ko nunɗuɓe min komo mon ɗon mbiya mbiya ɗum noon e allah henni ɗum koye nunɗuɓe heede koye nunɗuɓe heede wona oɗo jeeje o barɗo ndamdi janandi yi ndamdi je ndamdi mum ne majje to yi jee ndamdi janandi ne fayi o wii ko ndamdi makko o waɗi ayi zawa adanin ko jom en nunɗal en min kumo mon nunɗuɓe ɓe haɗiyanta ko dokkal baaligal kabati ɗo yettu yaha suudu kabati wona aɗa wara ɗum jidda walla aɗa wara ɗum ayda poor ala ko ma yettoyo suudu kaba place mum nan ɗon awu kafaratu walla mbaɗa kafaratu ayi ɗa amu masakina ñamminde miskineɗe kono tolno e fodde ɗum awu adlu zalika walla aw walla lomta ɗum siyaman korka ayliya suga sibo hawo meeɗa o baala amri hibbone fiya ko makko mo waɗi o allah heɓɓitino goram o afallahu amma salafa ko yawti ko noon allah yaafinoma ɗum oman aada kala men duttiɗo kala duttiɗo fayanta qimmullahu allah kañumine yofto minu e mum wallahun allah sison ko polɗo suntiga min de ko polɗo kadi joom jaɓtude ala kulli hal ko polɗo joom jaɓtu ko polɗo joftotoɗo de ala kulli hal ey ndeka noon ko hono ndaani allah wiiri en kono ndaani allah waɗiri kono ndaani allah yamiri e ala kulli hal mi sikki ɗo mataw o leeri sohlaani tafsir ay ɗum mi sikki ɗo leeri ya ayuha allazina amanu ehe moɗon gonɗinɓe allah la taktulu sayde woto mbare mbañanteere ndi wantum huro mum taw oɗon karmini oɗon karminani hajju ayi nde karminɗa nde a warata hay hunde a leptata o man gatal hu kala barɗo ɗum min kumi mon mutaammitan ko e teyre fa jeza un ko jobdi yo yob misla yeru ma gatala ko wari kom minannami e nemorɗi so tawi ko ngeloba o waɗi so tawi no ko ngeloba o yoɓata so tawi ko nagge ko naggo yoɓata so tawi ko koɓane ko naggo yoɓata so tawi ko lella ko mbewa o yoɓata so tawi ko willere o yoɓata ko mbaalu nam woto war noon ndamdi lella o adda damgel bolle o wiyam e ndamdi ko ndamdi tan adda damgel kelɓugol ala
ko pattamaro fukara ɗon mbandi waare jaari ha mala ha waare mum sorɓi wayno waare jaja woni wayno waare moukhtar jaani Allah waare salif ja ala kulliha nam so tawi ko kala haldinne ko kala halde o warat de so tawi ko ɓujirine ko tappande o warat ala kulliha so tawi ko jawgal ko gesogal o yoɓata ala kulliha nam misilama gatala minan nami yeru ko ko wari ko nam ala kulli hal yahakumu bihi ina ñaawo e ñaawro ɗum ñaawa ɗum zawa adanin joomen nun ɗalen ɗiɗo ay zawa ko ɗiɗo joom nun ɗalen ɗiɗo min ko mumon hadiyan dokkal baalegal kaabata ƴettingal kaab aw kafaratu walla wadde kafara ɗamu masakine ñamminde miskineɓe aw adla zalika aw adlu zalika walla yeru ɗum ko silti ɗum zalika ay yeru ɗum siyaman korka liya suuɓa sibo haw meɗa o baala amri hebbono fiyako makko afallahu allah yaafima amma salafa ko yawti ko oman aada noon kala duttiiɗo fayenta ɗimmulloha allah kañumo yofto minu e muɗum wallahu hono kanko allah ay asisun ko polɗude zun tiga min joom jofto kadi joom jofto kadi joftotoɗo ala kulli hal ko joom jofto ala kulli hal ala kulli hal ko hono ndaani caggallum allah wi ya ay allah wi uhilla lakum sayidul bahari wa da'amuhu mataan lakum wali sayyarati hurrima alaykum sayidul barri ma dumtum huruman wattaqullaha allazi ilayhi tuhsarun allahu akbar kanko joomiraaɗo subahanahu wa taala o wi en uhilla lakum daknanama on saydul bahari waño ndiyam holɗum woni awo waɗaamuhu ñamde mum kadi mata an lakum ne dagani on so juɗa walla so defa walla so liira ha yoori ina dagani on ala kulliha woni seyyarati noon ay ɓe ko taama kuru en enen mbiya taama kuru taama kuru e ala kulli hal ay woni seyyarati ɗum ko taama kuru en yaroɓe koyɗe ay yaroɓe koyɗe ɓe ay o hurrima alaykum ko jarowo koyɗe kam wawi awde wona o hurrima harminama alaykum e dow mon noon saydul barri waño jeeri ngo harminama e mon allah haɗi ɗum waño kullon kon ko warete hutte ko ko yuwete gawe ko ko fellete ko ko tuufete ko saydul barri waño jeerene nden ɗum harminama e mon wattaqullaha kulle allah ndentoɗe allah ndentoɗe keeri allah ɗi so tawi on kajjoyi allazi on allah woni mo ganduɗa ileyhi koye fewde mum tuhsaruna koto mum toon ndendinoyte ɗon ñande daranga nam
Allahi cagalun waje alallahul kabatal baita harama qiyaman linnasi wassahar alharam walhadiya walgala'id. Gwaram Allah ruttirima. Simwara ni hato adorinoto. Uyiruhu ya ayyalina amnu awfu bil ugudi uhilla lakum bahimatul anam illa ma yutla alikum ghayra muhilli saydu antum hurum. Inna Allah yaakum ma yuru. Ya ayyalina amnu ay. Odon ton. On ay ndega harminama e mon ay ammo Allah wadani on jala Allahul kabata Allah wadani on sudu kamdu al baytal haram hormordundu biyaman ko tarur galinnasi wonan din Allahu akbar nge ay odo biyaman ko potisal puttiral linnasi wonande yimbe ko puttiral ay ko puttiral o ummo sin o ummo fummi hara o ummo Canada o ummo kanel be kawraton o ummo ris o ummo mani gorambe kawroto ko diyamal linnasi ay ko pottital wonandimbe darur galdo darur gal ko pottital wonandimbe goram ayu hannas ay kajje yaron kawruton ton nanya silma kaldem jewdem jeedo sin anan je bakil biya goram de kajjem de dañ silam gor ha ini jazin ni pian yu wala ni wiya ha wiya dum doy goramay yu wala ni wiya dum do ini cenglingen ay mi dañi ron seyday Allahu akbar ko potti ran linnasi wonandi be ala kulli hal naam على كل هذا كونو داني جومنار سبحانه وتعالى ويل اي جعل الله الكعبه الله ودني ان سود كعبه دو البيت الحرام هور مردندو غا اي سود هور مرد قياما دارو دي بوتيتال لي ناس وناندي وسعر الحرام الي بكور مردي Yang holding, Saban, Zulqaid, Zulhijjah, Muharram. Di ay, wasar al-haram ini dikormur di wal hadia. Ay, hadayo dokangal wal galaid. Etawadi di. Dum do fa Allah warani zalika nun ko li ta'ala musibu ha gannon ngannane don anna Allah hono kanko jomiraadu subhanahu wa ta'ala ya lamu mandi ma nden hunde dendangal o ko ma ay lil umum fi samawati huwa nende rasamatu o ma fi ladi dendangal ko woni leydi Allah kanyum nandi dum Allah ne andi ko woni do asman to e kode ana enen ganda ganduden tan ko wayno zuhalen de njaati rab men indum innuno e ko wayno mirihen ko wayno surayaen ko wayno burjien enen mamra men tawne ko hodere jairen ay la gandi dum hodere jayre hodere birobe de mbiye mo leppain da cuki en baawngal en den ganduden kono odo de do londe me en jido de Allah ne jogi buri milliard nange nanay reye hay wote en lela wal mu yisi tay lela wal wonge on jige do nange gonden joni hakkunde mabbe ko milliard hakkunde men magge milti milliard kilometras kono nang ngulis magena fie enga sa yende fur
mataw yimɓe ne caho goram nguleeki ngeeɗoon nannge men ngee won nanngeeji goɗɗi nana hono magge hay heen woota yiindirta leelawam yiindirta e leelawal wonnge ngee. Allahu akbar, Allahu akbar. Ɗum noon ndeka ha Allah ko ganduɗo ko ganduɗo maa fi samawati, kala ko woni asamanuuji koode mum tagoore mum fof nde tawno holko tagi o anndat ko kanko waɗi ɗum toon. O maa filade denndaangal ko woni ndeer leydi ndi ɗo gabbe leydi ɗe gabbel gonngel mbiyaɗe ɓiiri Allah ne anndi ɗum. So welaama o malaikaaji o muɗe leydi he njaha ngaddanooma ngel gabbel o annallaha tafiti kanko Allah mbi kulli seyine kala huunde alimun ko ganndur. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa alam ay a alamu ngannde njanane ɗe annallah hono tabiri kanko Allah saddiɗu liɗaaɓe ko cattuɗo leɓte de kadi wo annallaha tabiri kanko Allah gafurun ko kafurori wonande tuɓɓe bakat rahim wonande jurmotoɗo wonande maayi ɗo e tuuboya. Wa ma ay ma ala rasuli illa al balag wallahu yaalamu ma tubduna wa ma taktumuna. Allah kañum ina anndi, Allah kañum ina anndi ko cuuɗɗon. E Allahay Allah kanko Allah alaa ko fawi e nelaaɗo makko illa al balag, so wonaa yettinde de. O fawi nelaaɗo makko ko yettinde, enen ne nelaaɗo o fawi en ko yettinde. Holko waɗɗani en yettinde, holko haanani en yettinde kama amarana llahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulu hadihi l umma. Hono no Allah yamiriri nelaaɗo ngol ɗo leñol ni yo yettin, ko hono noon amarana rasulu hadihi l umma yamiriri en nelaaɗo ngol ɗo leñol baɗangol barke, o yamiren enen yen jettin hol ɗum. Fal yuballigu saahidu minkum lghaib, kala mo tawaaka yo yettin tawaaɗo mo annda ganduɗo yo yettin mo annda o. O yuballigu anni walaw aaya, jettinane ka may sinno ko aaya. Naam, wa ma ay ma ala rasuli alaa ko waɗɗi e dow nelaaɗo, alaa ko waɗɗina e dow nelaaɗo illa al balagu, so wonaa yo yettin. Wallahu ne Allah no kanko Allah yaalamu omo annda ma tubduna, kala ko ɗum koɗon peññina ko feeñi ko oɗo Allah ne anndi ɗum. Nanngo kanko waɗi ɗum moon o ma taktumum, e kala ko cuuɗɗon Allah nene anndi ɗum noon, kanko Allah mo anndi ɗum noon. Allah ne anndi ɗum alaa kulli hal, alaa kulli hal. Ndeka noon qul laa yastawi l khabiisu wa tayyib walaw aajibaka kasratu l khabiisi, wiiɓe aan Mouhammad laa yastawi l bonande soɓe fotataadey e ko laaɓi ko on jii. Rewɓe mbeeɓi cagaaji keewi suka hannde nden a dogat ɗi gorko jogat caggal debbo haa maa e jooni ko rewɓe ɓen jogata caggal worɓe, kertaani tawoyde ɗumen galleeji mumen e yeeso yummiraaɓe mumen mbaa goye mumen na ngama. Ay fijirde ko heewi ko fof fotataa e dewgal noon. Naam, laa yastawi l khabiisu wa tayyib. Fijirde ko heewi ko fof fotataa e dewgal, ko weli ko fof cugiraagal ko weli ko fof fotataa e dewgal bonngal ɓuri ɗum noon. Ko hono noon kadi nguyka ko heewi ko fof fotataa e mu meeɗata fodde on jii hannde nguyka sariima saakiima seeren ɓe ngonti aphoriste ne puunto yimɓe ne keɓta jawɗele mumen fi masariki lardio magaribi ha tewnanaama kayitaaji pasque ɗi kayitaaji ko dippal maaɗen aɗa yenana
sawo ki gujjo hudu suru wandu ndiyam mbiɗa ko yo abbo nayi janañ yo abbo nayi janañ ayi nguyka ka heewi kono noon wuyɓe ko nguyka heewi ko fof forata e wasde wujjude nam jamfaaji ɗi keewi ko jamfa heewi fof forata e wasde jamfaade o ñaare ndi heewi ko ndi heewi fof forata e nunɗal noon bonande ndi heewi nde sarima nde saakima e dow leyɗele julɓe ceerno wonti gujjo laamɗo wonti gujjo docteur wonti gujjo gendarmerie wonti gujjo police wonti gujjo duwaañ wonti gujjo sanda wonti gujjo ayi ceerno wonti gujjo alpha wonti gujjo tafsir wonti gujjo allahu akbar ayi hannas mo gaddam wonti mawɗo wuyɓe keblowo wuyɓe funtoɓe ɗum noon fattagullaha kule allah ya ulil albabe e mon joomen hakkillaji mon wi allah hol ɓen kule allah gande soɓe o fotata e ko laaɓi ko de kule allah ayi soɓe o fotata e ko laaɓi ko gande ayi kasaratul habise hewde bonande nde ko tumi ko forata e labde nde de ayyuhannas fattagullaha kule allah ya ulil albabe jomen hakkillaji en laallakum bela oɗon yama yo tufli hono male ɗon ya ayyuha alladina amanu kanko jomiraɗo subahanahu wa taala wi ehe moɗon julɓe la tasalu an asiya in moton namde ga geɗe in tubɗo lakum so feññinanama on tasuukum bona e moon namnoɗa kalana ɗa tawa wawa wuppude hankadi nde majjunoɗa nde kam ka majjunon kono joni a andi kono a wawa ɗaccude o in tasalu an ha son namnima ga muɗum hina yunazzalul qur'an tande qur'an o jipporo nde tubɗo lakum allah feññinana on de ko zali kada yawma sa namnima ɗum tan janggoɓe qur'an ɓe peññinanma noon ɓe peññinanma ɗum ha feeña ɓe peññinanma ɗum ha feeña ayi goram afallahu anha wona hen gueɗe goram gamum ko allah yaafi kanko allah hafuuru kanko woni jaforoɗi halimun teyɗo allah ko teyɗo sanni on jinniraɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi kaadal halimu an yakuna nabiya yeeyi tan teyɗo wona annibi ɗum noon ndeka yeeyi tan teyɗo wona annibi ay allah wi gar ko gonga sala namnima sala ha namninoma ɗum gawmun yimɓe min gablikum ko adi on summasbahu biha ɓe battini ɗum kafirina koɓe yedduɓe allah ala kulli hal ɓe battini koɓe yedduɓe allah ala kulli hal eyyi janggo sen gaari so allah jaaɓi a insa al mawla duttanoɗen oɗo aya allahuma ahdina wa ahdi bina وجعلنا سببا لمن يهتدى يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اخوكم في الله عبد الله البخاري جاء دفر لي سرماتا سنغال